أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين الله ولا so Allah welama hunde ko yidinde wonirta so Allah welama jingande kala jidda wonira ko non tigi woniri jomira subhanahu wa ta'ala wadirantuma non jetren Allah gondo Allah wiwata wonde Allah non jetren gondo godal woni sirru godal hunde kala wodi godagal annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jetti mo jomo wela welnori ko wela to wela mo wela nde wela kadina wela en jetti jomum mo subi subudum o subi o habdum no kadina subi no subi haala pula non biya so neddo multima e lekki ha felli nyiwa a forani yejjiti kin lekki go multirda ndeke non Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam hani ko yettede jettodo mu jogido kono puddi kono kadi de ngala do de kadi hunde kala tagra sababu de annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam fallilahi alhamd hande ko invité ji de marque ngari do hande ler la DSTV émission modon fawru Fouta mo Demba Abou Sow heewi do wonde modon kala dimanche fawru Fouta non ina noddi nalankoɓe men ina noddi historien ji men ina noddi conce men ina noddi mana yonta men e jambareji men nde wonno noon aduna ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof beela aynoya hande nder la DSTV hol mo jaɓɓiɗen ɗo les invités de marque tawine eɗen mbawi widde ko andaɓe nanaɓe yiɗaɓe heɓtinaɓe e golle men tawi kadi ko Samba Djinda Sow ko gorko mo boode law e mo ayre law gorko kadi to jalluɓe jawmo nguen kadi gaskitintoɗo e galle Cheikh Souleymane Baal de mo mami ndiyam tan sabili mana sabu so wiyama Souleymane Racine e Boubacar Racine Boubacar Baal ɗo ko ɗo o ɗo Samba Djinda jeeya on hande woni invité men ɗo omo ardi noon staff mo ganduɗa machallah ina yoni kadi wonde staff ina yoni duusoɓe omo wondi gaga banggue e nanan omo ganduɗa kadi ko guitariste keptinaɗo ko waɗata ko on woni Moussa Sy guitare cewɗo mo nanotona ŋaño o ko Moussa Sy kanko heedi banggue meɗen tigui rigui mana nano kono hol keɗɗo men banggue ñaamo bandiraɗo debbo tedduɗo femme battante jiɗɗo pulagu jiɗɗo ñantugal pulagu jiɗɗo lasli pulagu gurtinowo kadi tigiri gurdam pulagu holi on debbo woni Binta Coy so wiyama Binta Coy noon ko toto Agnam Goli hande ko kanko ari 12 de invité de marque woni Samba Djinda mo jamanu yiɗi heɓtini andi ménagère makko sembintamo e miijoji sembintamo e peeje on woni tigui rigui machallah Binta Coy ɗum noon amin belti e oɗo jamma hande e nder ɗo e da DSTV Diaspora Sénégal TV caméra ma meɗen golle mon joɗɗe juɓɓuɗe min kulani falila lamdo on woni Amina Ndiaye kañum heede caméra o ina yaltini ayawoji meɗen ha yimɓeɓe ganda holi ɓeɗo Amina Ndiaye golle ma jooɗi peewi la directrice Sinna Sall debbo mo Agnam Coɗay hande no ardi ɗo e ɓiw aɓe gari hande 12 de Demba Abou Sow aɓe gari susnude Demba Abou Sow émission mo waɗata kala e saaha nde wonno jontaɗo yiiɗa yewede ɓe gari ɓe duusi men e oɗo fayida e ngalɗo gueɗal e ngalɗo teddugal wuuɗe jettir ɗum Allah PDG Seydi Abba Sérif golle ma jooɗi peewi jubbi hande min naati e domaine goɗɗo tawi ko les caméra robot les caméra tawi no tourna koye men eno jiɗirni fof ɗum noon Seydi Abba Sérif
golle ma jooɗi peewi ñubbi toon to leydi France min calmini sohnajo o min ñagonoma Allah noon gurdam juɗɗam moƴƴam battade e ko woni fandare ma e leñol pulagu e to jiɗɗa yettide communication to banggue pulagu falilala hamtude wonno leñol hoto daɗe kewɗe hoto daɗe gueɗe kewɗe surtout noon communication so tawi leñol daɗama communication daɗama ko heewi kono noon ngoɗo sengo Seydi Abba Sérif a ittani men ɗo ede mana hono ngoɗo sengo a ɗeydi ɗo ede bawal a ɗeydi ɗo ede aneyide alhamdulillah rabbil gandal to banggue feññinde pulagu to banggue feññinde communication yimɓe mbasa humɓude to ɗum noon ko Demba Abou Sow gorko mo calage gale yamar buke jejon kañum gesa farba wuro dina dowlugo darigo to dulde ɗamtugo manga ha yoɗi mankani yiɗɓe Cheikhna Ahmed Tidiane Sary wirdoɓe tampataɓe kaɓata hade hay hunde namde men gadane eɗen dokko ko adi foof salminago adango mana Samba Djinda Sow ƴeewa salminde diaspora jogune windiri ne kettima bisimilla ma Samba Djinda Sow Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko jamam jarama sallallahu alaihi wasallam wadde leñol laɗo beltode o jinganama parnode eski Rasul sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe sehilaɓe mi salmini bandiraɓe ɓe salmitimama yo jaam salmine mi dicci koppi mi fondi peɗeli sappo mi jaɓɓima jungo goto e moon boni kala inde mum e yettode mum suka e mawɗo debbo e gorko nde wonno hunde foof ko tubakoɓe mbiyata on narbo ne poppa mon tessir on narbo pour avoir on narbo
mais il n'est personne pour Montasir, il n'est personne pour avoir, il n'est personne. vrai ça Ko sabu woni sababu kala kadi wala sababu moƴƴani en jetti sababu o gonga ça en jetti Boubou Seck waɗo sababu o ça nde wonno so kodde ndu fe kosam hani ko yare neɗɗo noon wona no yiɗiri ni dañata kono dañiri ni ɓamata mboni fof kadi ina yiɗa so Allah o jaaɓi haalede ɗo inde muɗum kono noon neɗɗo wona no yiɗiri ni dañata kono dañiri ni kadi ɓamata seɗɗi ça ɗum noon Dembabou mi salmini renndo ngo mi salmini kadi banam debbo waɗɗumi accompagnement o kadi teddinɗomi korminɗomi kanko woni ménager Samba Djinda machallah Binta debbo mo bagoye walla mbiyen golle saye hamjot gore Moussa Sy kadi ko mbeñu gana Samaria Molo gorko mbo juude gore gore ça kadi laalankoɓe fof ndewde makko ɗon kanko woni ko grand moƴƴo tedduɗo min jiitodiri kadi saabi ɗum kadi ko Abou Thiam gari law yo Allah waɗan en jaam Allah jarama a jarama Samba Djinda artiste machallah nanaɗo keftinaɗo ko adi foof salminago ma ngo waɗi riche saabu ɗo natirɗa ɗum ko yanten koko yettude Allah e yettude sababuji baɗɗi ha Demba Abou Sow jokkodire Samba Djinda ɓe mbi noon sababu ñamata yarata kono yiiɗa yijitede ɓe mbi so sababu tarimama hoddiro taroma kono holon sababu ko kawmen Boubou Seck woddire joom suudu muɗum Hafsa Adama Sy tawi ko kamɓe hannde goni sababuji ha Demba Abou Sow andodire Samba Djinda ha Allah newni sababuji ha yetti ɗo mbattoɗum yewtere tawi ko face à face e nder télévision men la Diaspora Sénégal TV ko noonne kadi mi yetti banggue men ñaamo walla nano hono Moussa Sy ina ŋaña guitare ko sewi ko nanoron ko gorko mo juuti walla gorko mo duuɗi Binta Coy Allah jarama a jarama noddago ma eno notoriɗa notorima fayida e timmal la DSTV noon faltaki hay hunde e nder culture pulagu faltaki hay hunde e nder futankagal koɓe dadiɓe haɓatoɓe leñol ngol wallahi ndeysan koɓe dadiɓe haɓanade leñol men wallahi ndeysan e nder ko mbiɗa koɓe dariɓe haɓanade leñol meɗen eɗen kalaɗon ene Seydi Abba Sarif e nder haare makko noon o addani men Diaspora Sénégal TV tawi eɗen jiiru hen koye mumen o woni Seydi Abba Sarif Seydi Abba Sharif Aïda toto Sadil ndeysan toto Sadil ɓuuro makko sare mamama Sadal noddi wallahi ndeysan ali wure kerele wurlere jaaɓe daccata moroje to o tawri hande to leydi France walla fen Seydi Abba Seydi yo Allah jurnu gurdam amin ya ilahi e nder hen haade men artoyde e namdal men gadanal e nder hande oɗo jamma ɗo ɗo Demba Abou Sow noddi Samba Djinda e staff mum eɗen gandi noon so gamri cuggu yowi ko yumma nangue balaɓe wonɗe radio ji wonɗe téléji saɗa waɗa hunde yimɓeɓe ɗe jiyanma hunde nde ina mantuma e hunde nde aɗa yiito e hoore ma ndeke noon ɗen yimɓe alay saago annene kala sa teddidiraɓe ko kamɓe jeewon jamma kono hande hol teddidiraɗo oɗo jamma e nder émission mo Demba Abou Sow dara e Samba Djinda Abou Bayla Guissé goto e mabaji fayida goto e mabaji Fouta so wiyama Abou Bayla Guissé noon ko goto e taniraɓe Lamine Mabo on Lamine Mabo yaduno ko Cheikh Oumar Foutiyou Tall on Abou Bayla Guissé noon ko to tawete hande to leydi France hande ko kanko Demba Abou Sow toɗɗi e nder nde ɗo yewtere invitation baɗɗo fayida hakkude meɗen e Samba Djinda Sow ɗum no Abou Bayla Guissé sohnajo e dendagal wondiɓe ma woɗɗuɓe ɓaadi e foof mbeɗe min calmin mbeɗe min juuromon e teddinirɗon hande oɗo émission hakkude Demba Abou Sow e Samba Djinda e staff muɗum ko wona ɗum ko o mo ganduɗa tigui rigui
eɗen mbawi wiide Djiby Fédior so wiyama Djiby Fédior noon ko gorko ma Agname Goli ceɗɗo beña ganda Sambariya Mawla Barogo baɗɗo haabi Fédior e hammel wallay ndeysan ruji baɗum woni ndeysan Haruna Fédior ndeysan nde mbimi ko bandiraɓe bintaco invité meɗen ko Samba Djinda Sow kanko Djiby Fédior dañi komin kaldi haalaji mawɗi ndeke noon mbimi ma Samba Djinda faam holi gonɗo Djiby Fédior omon to ande leydi France omo waɗa suivre o faami hande invitation ko an ɗo kono hol gorko pullo mo invite ɗen walla mo teddiri hande nden oɗo invitation o woni Daouda Samba Ndiourwane ndeysan gorko mo barke ciiɗo wele ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe mi nanimo o woni Daouda Samba Ndiourwane mi nanimo mi nanimo doraniɗo pulago mi nanimo Macky Sall no yiɗimo no hoolimo no faamimo o woni Daouda Samba Ndiourwane o woni PDG mo ganduɗa ko OMVG organisation pour la mise en valeur fleuve Gambie on Daouda Samba Ndiourwane noon eɗen beltinima eɗen teddirima hannde oɗo jamma gorko mo barkewi ciine wele ndiyam majjo ngori yogoɓe ɗo woni eno woniri fof min calmini min juurimomo ko wona ɗum ko Samba Djinda e namdal amen gaddanal hadema ruttonade deuxiéme morceau somin jiiɗi namnade Samba Djinda lasli muɗum Samba Djinda somin mbiɗum holto jeeya e reedu Fouta hay somin kaari kono ene weela men ɗemgal makko rewa hen somin mbi Samba Djinda holno muuyo nalankagal arde muɗum holko mbawɗa jabtanade leñol ngol holko mbawɗa kadi famminde leñol ngol faam min noon jinnomi ko ménagére haalata o bisimilla ma so welima ménagére seɗe mbawi rokku ɗum konngol walla sa ardi namdal gadanal gartene ménagére inchallahu rabbi caɗele ngala eyyi donc Tokara Baba gonga Abou Demba ndeysan Seydi Mana Sow Pulo walla mbiyen Demba Abou Sow gorko mo calage gale gale yamal ɓe kejeje ɓe mbi noon neɗɗo haɗat tan ko haƴƴe ko wawi ko wallay ndeysan kadi wiyede holi an nde wonno neɗɗo ndeysan ma anda hoore muɗum gonga nde wawa andude goɗɗo ndeysan min jibinaɓe ko wuuro no wiye Jalluɓe e Jamugel ha gore babiraɗo ummi ko wuuro no wiye Komoti to to Koundou Coumba Bannar Boun Malick Sy atuma Malick Sy Malick Jili Malick Hawsal Malick kono no jooɗi ko wuuro wiyete ko Jalluɓe e Jamugel ha ndeysan ko ɗonone ha Allah waɗi min jibina ɗon mawnomi wuuro wiyete ko Hayre Law hakkude Hayre Law e Boode Law ha gore ko ɗon woni ganni mamiraɓe e jatiraɓe ko ɗon ndeysan Samba Djinda kañum ko ɓiɗɗo pullo yummum pullo bamum ndeysan selani selbani kono koko wiyete kore ko feccere nde Allah fecce jomum alay saago ko jiɗɗa ko ɗum tan laatoto selli minne mbeɗa yiiɗi nalankagal mbeɗa yiiɗi leñolam mi ƴeewi dame fof ala no mbawmi rewde sona ɗo tan mbawmi rewde mi falo guitare am mi hucca danam wona yimande ɓiɓɓe fulɓe walloɓe leñol ngol eskey sidi sow machallah ɗum noon haade min artude e namnat ɗiɗaɓal nalankagal holno sababuji no muuyo ardema mbundi ma jumpi en kono noon min dutto e femme battante femme d' actrice développement mo ganduɗa kadi falilata banggue mo heedi o ko findinde e famminde holi on o woni Binta Thioy debbo mo Agname Goli hande o jeeya ko staff mo ganduɗa dusɗo Samba Djinda kanko kadi en même temps woni ménagére mo ganduɗa Samba Djinda ɗum noon amin jiiɗi rokkude konngol kanko o mo ganduɗa Binta Thioy daña ko holliri hen weltare makko daña ko fammini hen yimɓe fodde anide e weltare makko bisimilla ma Binta Thioy. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓogo Ayago DSTV on calminama on juurama ko weltare no feewi hande rendude moɗon e plateau o mbaɗa ande mawnam sehilam jiɗɗomi korsindomi woni Samba Djinda Sow wallahi ndeysan gorko fof nani hen machallah yiɗi Binta Thioy korsin Binta Thioy machallah kadi vraiment nene ka neɗɗo ka moƴƴo kadi c'est la première fois arde télé momen Seydi Thioy mais kadi mi nimsitaki vraiment mi nimsitaki Seydi Thioy c'est un grand plaisir
vraiment mi wawa haalde ko weltare on vraiment mi wawa haalde ko weltare ko yeeso faya inchallah amin ya ilahi weltere ko yeeso tan faya parce que pulaaku moom komin yiɗi pulaaku wallahi ndeysan kadi pulaaku yo moƴƴaro amin ya ilahi seydi coy inchallah Samba Djinda an andino ko jiɗɗa e aduna ma ko jiɗɗa e ɓerde ma wallahi ndeysan yalla hokki ɗum ci bari seydina ndeysan so tawi komi laaɓa mbiɗa an andi ko jiɗɗa e ɓerde ma yalla hokki ɗum amin ya ilahi parce que ini kam aɗa worsini kam seydi coy kadi ko weltare ɗo wawa haalde amin kadi mi salmini rennaɓe fasiri bitte coy fof mi jara salmini Amina Ndiaye kam yaaki mo sofani o salminama ha woni goto vraiment ko weltare seydi coy kadi jiɗɗaɗo kam machallah ɗomi kam fuuɗa mum wallahi ndeysan seydi coy Allah jarama a jarama amin gandi ɗiɗo konguɗi ƴettuɗa koto ɓuuri woɗɗude e wellema ɓerde ma pamminɗa yimɓeɓe de aɗa welti a famini min kadi aɗa tini Samba Djinda a famini amin kadi so tawi neɗɗo tinima tin ɗum tintinno kadi pamminama wonde ko tinɗama ko aɗa ti ɗum aɗa faami kadi ko tinma ko ndeka noon hande no min paami wonde Samba Djinda tini aɗa tini ɗum min paami annene kadi aɗa tini Samba Djinda saabu ɗiɗo konguɗi ɗi jaltinɗa ko konguɗi welemma e to ɓuuri woɗɗude e nanide nder ɓerde surtout kadi waɗi min marque sababude duwanade la DSTV mana aɗa yi jaɓɓal aɗa faami ɗum mbaɗɗa hen duwaw yo Allah yettinɗo kadi to ɓuuri jortoji meɗen ɗum noon kadi min mbi allahumma amin ko duwiɗa ko nde wonno ko neɗɗo yiiɗi wawi ɗum nde ɗum ɗenni Samba Djinda holno nalankagal arde ma holko mbawɗa arande men fannu nalankagal e holno nalankagal arde maɗa tigi a namnimami ko coftumi jaabade ndeysan aɗen mbawi wiide so wonno kaldiranmi hewɓe mbiya ha kono kadi mi yiɗano yettade ɗon kono sa namnimami ɗon kadi eyyi gon namdal woni coktirɗe gandal kono noon ko addi fof ko jinnaɓe ɗiɗo ɓe koyɗi haadeyam feñje ndeysan nenam e babam ɓe gondano nenam ko babam ko waɗannino ndeysan babam Allah waɗi e nder hen ɗanngal muɗum koyɗi jamma ɓe koyɗi eɓe kewori dañde ɓiɗɗo o koye weeyo o wonata ndeysan woni kaldowo e yimɓe kaldowo e jamanu ndeysan Allah waɗi noon min nde jibinami mawnomi ko wuuro no wiye Juɓe ko less boode ko wuuro gaynaka ko e gaynaka puɗɗimi mbeɗa ayna ɗo gaynanmi ɗo Allah waɗi baali mi woppat ɗumen yaha mi wona hebde less lekki mi wona yimde mi yiwa ha ɓooya mi lelo mi ɗano mi fofto ya ha ɓooya kadi mi yiɗa hodde mi ronka yiide baali ɗi mi toƴƴataɗe mi wona yimde mbeɗa yima jiya baali ɗi fof ɗo ko garat ɗi taaro kam fodde heɓtinde ɗi wowde nadde dane nde joni so ɗi gari ɗi tarimami mi yahan kadi mi hoota ha woni lawol gongol babiraɗo goto o yi ɓinguelam mbiminama o yi mbeɗa taskiti a lelotoɗanoɗa ɗon ka yiide baali ma kono sa yiiɗi wodde tan o wone yimde baali ɗi daga gara taroma aɗa firti mbimi ala o wima yimɓe aduna o ma taroma ma yimo wonto jimowo aduna o no taroma soɓe taroma kamɓe fof saɓe nani darima rogan gone arde te ko nalanke e jamanu mum gondi voilà Allah newni ko wino ko kadi ko ɗum nawami janggoymi qur'ana tanam goto on taniraɗo ko on jangguinimi qur'ana on windinimi ba ni wiye Sinthiano wuuro Sinthiano ɓolore penaka Allah waɗi noon ɗon puɗɗimi windanede ba kono ceerno so yeehi o juuloyi haade makko artude mi wona yimde mbeɗa jangga mbeɗa yima galle o heewa dak yimɓe ɓe mbiyan kam ɗum ɗo ko woni onon kam ɗum ko woni ɓe mbiya ko Samba de yimata ɗo he joni noon e nder hen ndeysan kanko no jagga hoorema mooma o est ce que mi duwani mama no jofno duwanina saabu nde dade wona dade janggo continue o qur'ana continue ummimi ɗon noon Allah waɗi patumi Richard Toll patumi Richard Toll kadi janggomi toon qur'ana fof dal ko ni Allah rewri ummitimi toon gattumi hayre law kadi janggumi noon qur'ana paatimi école nde duttimi école gonmi école kadi ko réclame so yonti tan mi wonata yimde élève aji fof taaromi ko ɓuuri wo tampindemi tan ganduɗa hoorema ko nalankagal dal ɓuuri tampindemi par ce que kan kadi muuyo ɗende nder ɓerde ma ko ni nalankagal ardayam machallah Allah jarama a jarama e nder ngal ɗo namdal tigui rigui nde gartanɗa men e namdal ɗiɗaɓal machallah min beltima kadi neɗɗo kala ko Allah hoddiri neɗɗo e nder gurdam muɗum ko heɓata
so Allah wima ya ƴogoy a ƴogoy tan kono so Allah wima ya ƴogoy a wiya tenoy batte fof a ƴogoy tan deke noon ko ɗo Allah waɗi mana sababuji ñagere Allah kala ɗo Allah waɗi neɗɗo o tan eko yiɗi ko eko woni muuya makko ko yo Allah tawfu ɗum taw wonde ɓurale jama cellele kisal waɗa kadi barke ndewno ɗum woni ko sohlete ko beele Samba Djinda hadema artani min e deuxiéme morceau namnal tan daɓɓal ko adi ɗumanajo holto Samba Djinda ɗanle woni ɗanle holton leyɗele ɗanliɗa e nder ko mbaɗɗa nalankagal ko hayso jubba hen seeɗa gartana amin e deuxiéme morceau inchallahu taala e tigui toka baba Dembaabou seydi Sow nde wonno sa namnimami ko ganduɗi welanno taw ganduɗa hoore ma ne juuta ko histoire kala ko namdidami hen mbeɗa jogui hen histoire ndeysan adana premier mam ko ganduɗa hoore ma ko Nouakchott ɓadimi wonde mi yeehi Nouakchott mi yeehi Algérie gartumi mi yeehi Maroc gartumi mi yeehi Mauritanie gartumi jaami Mali ummimi Mali jaami Côte d'Ivoire ummimi Côte d'Ivoire jaami Burkina Faso e nder hen ɗum ɗon est ce que ne waɗi nalankoɓe jokkodirɗa tawi kadi ko nalankoɓe so tawi ɓe jaakay Sénégal ne mais est ce que ne waɗi nalankoɓe jokkodirɗa walla ɓe ganduɗa nder hen to banggue Sénégal to walla to banggue leyɗele go tawa ni wona Sénégal to Mali to mi jokkodirama toon ko mbeɗa baba hono debbo biyeteɗo Baba Ni Koné Baba Ni Koné goro mo yimɓe keɗoto dade wel Baba Ni Koné min baddi hay cassette min baddi en 2009 machallah min baddi morceau ji tati Allah newni e mi tumane jaɓade kadi wiye Sidiki Jaɓate wallahi Sidiki Jaɓate kono saabi noon ko Saydou Yagouba Kane ko on saabi kadi ganduɗa Abdoul Mamadou Kawi ndeysan ko Saydou Kane ɓiyum nawimi toon woni Amadou Kane Soro on nawimi o hollimi ɓiiri Saydou Kane wiye Alassane on nawimi hollimi Sidiki Jaɓate ndeysan Allah waɗi min baddi kadi album ndeysan album o kadi inchallah ça sera disponible inchallah machallah Allah jarama a jarama Samba Djinda ko heddi ko noon amin jiiɗi garana amen e deuxiéme morceau an andi noon hol belɗi e jimi ma inchallah min poftinma to banggue namde gaddana amen deuxiéme morceau inchallahu taala Diaspora Sénégal TV hetto hoɗi oɗo invité to marko mo ganduɗen hannde woni tanum Cheikh Silimani Bal walla tanum Boubacar Rassi ndeysan direct dental fulɓe yimɓe Afrique en direct dental fulɓe yimɓe Afrique gaddugol mum Lamine Seck Abdoulaye Sarr min jii message ma machallah Allah jarama a jarama jarama Moussa Sy omonon dusma banggue ma ñaamo Binta Coy ina susnuma ko yidde fof de woni gonga hunde fof yalti koye nder yidde hayyo maɗa giɗelam hayyo ma giɗelam ndeysaan mon amour ɗo wayi tu es le cœur de ma vie la source de mes pensées sans ton amour ma vie est serait-elle encore séparée de son âme? Je vis pour t'aimer et t'aimer me fait vivre. Un jour tu me demandais entre toi et la vie, c'est choisir la vie et tu partiras sans savoir qui est ma vie, c'est toi. Dans le ciel, il y a une nuance, dans le désert, il y a du mirage, dans mon esprit, il est au visage. Mon amour, écoute-moi, je t'aime et je t'aimerai. Fleur de mon cœur, wallahi, racine de ma vie, il faut respecter ce que tu aimes pour que ce que tu aimes te respecte. Machallah. xale bi la yoo gëstu nga xool ma xool la soo dawul di wa dellu ginnaaw sama xalaat sama xol ci moom la ne baby look me I miss you
I think about you, baby. Will to say, get up and start down. You love me, I love you. You are the sunshine of my life, baby. Eh ouais, invité de marque, sam, mashallah. Ya wani habibi ya habti. هنا ها دقدقت قلبي وانا ماري وانا اخباري سوري لي انا سيدي وجاني قلبي انا ما انا لا تجي وزاني قلبي حقبه لسه نبي في كوسابي نيكانو كارتا كارتو مانكونو انغاتا نيو في انغا بارون اولا ميمي كوما ايفي ngam ko woni ngamulla bucce ngamulla ma kalle ke xamne prapre ñane ngamulla kambu gong paha paha isa gilna musi gidelam jirado koy anda kalangel yabide matawyo yidaka wala wodi yirani wala to anda on ko firti yide bom le fait de dire je t'aime c'est facile responsable c'est cœur on être humain comme toi côté il est toujours dans ton corps comment faire souder le fait de dire je t'aime c'est facile responsable c'est cœur Allah hay hunde jiidani rasul sallallahu alaihi wasallam kono so wana gilli nde on hunde fogo gilli coomi don mo yaw yite non yidaka desa won wiyobe ina jiida ko yidata ko ngacata ka be jiidata dango watan wone rewbe wone worbe jilla e do horam mino mitinani mi matani min samba jinda kulbe mi jogade bajaroji e irnoji e gomadi e kolboji ndey cagalam be mi samba yida ko be buride Allah na andi samba na yidi wonti ko ala bajaroji irnuje gomade gilena musino isa lay kwang mbere yimma kolemi suusa yimɓe ɓe ko haaloɓe kono andu wona yidde woni noon wallahi ndeysaan girelam jawdi nawata kam min no wiira wallahi ndeysaan oy dembam sit so DSTV darde mon nani non darde mon nani Musa Siela walla mi jara gidelam sinna salla directrice jalam gira gidelam oy fadi jay jata fadi jayelam sinna salla directrice hari jayelam jay jata jay be jalagol lali amina njay aminata jayelam nani jay be nana gulali noto bulali wala wulan noto wallahi ndeysaan sinani debbo baba go e combe lombe no ndeysaan bago wuta anna nyogobe to guti jane ali bayela ndeysaan ayo mi danye ayo mi danye
Moussa Ismaïla Kadou Chéri non bubu sek bela de Samba Jinda bitta coyo ko Allah wadino mbere ya hangar me fongo mayo tellimi mbere tuba hanyimi benu gidelam ni wone ndiyam jettitimi jeeƴimi pon mema ma chérie I love you sinna salwode Aïssa Sow chéri ina yimme kokko ina yimme boysi ina yimme sukara fane ina yimme tangal mantana yimme singo belbena yimme chéri kokko chéri banana way oy sinna sinna so pula jere bagoy chobelo me binani sinna sal directrice sinna sal debbo bago non debbo anyon chodey so pula jere so elam ko mama kumag nene wonto ko Aïssa Sow Alicia Sumare aja jobela Aïssa Sow Aïssa Sow elam min mi dañi Aïssa Sow elam mi dañi chéri ina yimme kokko ina yimme woysi ina yimme sukara fane ina yimme tangal mantana yimme singo melbuna yimme chéri kokko chéri banana la DSTV tay de la DSTV tay hono mbaɗanta chéri so jamma jengi ha kore ñaari hande mum foyɗi tappoɗa chéri ma uro mo soori daneji tal gitale tole daneje tal hono mbaɗanta chéri ma sa fini subaga noon sas ala hoccu si woodi yam noon badda e tardere saɗa findina chéri ma fortu koyɗe ma ƴettira hoore nde sese ɗo ko memde ɗo ko buccade bisu machallah haala pulaar de mbi ko jogori moƴƴere ko so fasi urat te ɗum ɗo kay hade ɗum urdini ɗum weeli ɗum no machallah hande oɗo jamma ko yawtuno ko foti ne weeli kono oɗo jamma hande min jejjitamo machallah ɓe yiɗ noon garanami e Demba Ndiaye nana seeɗa ɓeɗe Amina Ndiaye ma addan men ɗo publicité sadde alay sago les collègues ɓe liggodirtumi ndeysaan machallah no mbiɗen ni ɗo naate Demba Ndiaye nana ndeysaan mi weltini mon mi weltini Moussa mi weltinima anide Samba Jinda machallah Demba Ndiaye nana ɗo ɗo Demba Ndiaye nana o yahata noon la Bouddha chaque dimanche chaque chose à son temps chaque dimanche à ses dédicaces quelle façon de dédicace que je donne les gens yi nga xam ne daal man may liggéey ak ñoom même entreprise SAD foofu lay liggéeyee lundi ba samedi dimanche bu ñëwee ma ñëw def fi émission ñoom tamit man ak ñoom benn lañu chaque dimanche instant bi ni ñu ngi suivre émission Demba Bousso ça me sûr et certain kuy liggéey si SAD mu ngi am lien DSTV
comme que waa Sadd nag maa ngi leen di bëggee maa ngi njëkkee bu nga xam ne mooy sunu père mooy Tamsir Ndaw grand comptable bu nga xam ne daal nit yëpp daf ko wóolu lu muy def Tamsir Ndaw taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Charifa taalibe Cheikh bu baax bi taalibe Cheikh bu nga xam ne daal xol jamaa la taalibe Cheikh bu nga xam ne daal aide sociale la taalibe Cheikh bu nga xam ne daal acteur de développement mooy Tamsir Ndaw taalibe Cheikh taalibe bu nga xam ne daal soppee Serigne Alaji Malick Ousmane Boubou Dramane Serigne Malick Sy Daouda Atoumani Malick Serigne Malick Jëli Amal Makam Malick kooku mooy Tamsir Ndaw comptable grand comptable de entreprise Sadd maa ngi koy nuyu di ko ñaanal la yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram Tamsir Ndaw ñu ngi lay nuyu bu baax ak Ndiaye conducteur de travaux bu nga xam ne l'homme de Noto ñu ngi lay nuyu bu baax parce que instant bi ne xam naa mu ngi suivre émission Demba bu Sow loolu xam naa ko donc Ndiaye l'homme de Noto ñu ngi lay nuyu bu baax kan la ñu nuyu ni instant bi nii mooy xale bu yaru xale bu nga xam ne daal ku mun liggéeyam may kan may Ndeye Coumba Samb maa ngi koy wax noir clair comme l'étoile polaire Ndeye Coumba Samb ingénieur civil ingénieur bu nga xam ne daal ku mun liggéeyam xale bu yaru la conductrice des travaux Sadd may Ndeye Coumba Samb teint noir clair comme l'étoile polaire ingénieur génie civil conductrice des travaux du Sadd Ndeye Coumba Samb ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay bëggee ci émission bi bu nga xam ne kan may ku ñu war a topp mooy Mahamadou Mahi Sow mi salmini mono feewi juuri momo mi weltinirimo hannde oɗo émission denndaangal wonɓe e ndeer Sadd pullo hen séréer hen wolof en fof en calmi en juurima ɗum noon Demba Ndiaye nana o continue mo kono noon gaddana men Alhaji Mamadou Moussa Senna Faramono Guiramal Moutar Demba Juma kono noon en jejjita Daouda Samba Ndourwane so tawi wiyama Daouda Samba Ndourwane ko PDG OMVG tawi ko to woni hannde e Gambie kono noon ko gorko mo barkewi Thile Wele ndiyam moƴƴo ngari jogoɓe ɗum noon Daouda Samba Ndourwane min calmini min juurima wondude sohnajo o ko noonne kadi calminirten Abou Bayla Guissé goto e mabaji Fouta mabat fayida gorko mo doɗel diri tawi hannde ko to jooɗe leydi France amin gandi omo waɗa suivre émission ɗum no Abou Bayla Guissé guiɗam sehilam min calmini min juurima min calmini kadi sohnajo o fi sanne sanne ko noonne kadi omo ganduɗa ko Ibou Ndiaye Fatiwumala Ibou Ndiaye Séri Yacine grand magasinier de Sadd maa ngi lay nuyu bu baax parce que à tout moment xam naa ne toujours bu mu xëyee lundi rek première heure da nga may wax Demba Bousso macha allah ci émission Demba bi de et au top donc Ibou Ndiaye magasinier Sadd Séri Yacine maa ngi lay nuyu de les ziar ɗum no bisimilla ma Samba Djinda ndeysaan awde ɗe kewi yimde ɗo ɓe mbiya kulɗo reedu jeeya fowɓure jeeya ñaague tikke jeeya ko noon de awde ɗe kewi wiide ɗum no eɗen beltiniro ɗo hen o mo ganduɗa ko seydi mana Abba Sarif gorko mo sadel goɗɗo he leydi France min calminima no fewi min juurimama e oɗo ana jaaha o sohnajo o e bandiraɓe sukara ɗum calmini min juurimama Sharif Aliou Gassama toon to États-Unis d'Amérique min calmini min juurimama jiɗɗo Demba Bousso yiɗi kadi ko Demba Bousso wonata wontude kaw men tawnu Mam Wadda fondateur de Jomandu on woni Ali Wadda min calmini min juurimama toon to États-Unis d'Amérique wontude Oumar Mouhtar Tall toon to États-Unis d'Amérique jiɗɗo ko Demba Bousso waɗata gorko kadi mo sasirtaɓe on noon Oumar Mouhtar Tall min calmini min juurimama min beltinirimo ɗo no fewi sanne e dendagal bandiraɓe yeɓoɓe men ɗo hande e laade bisimilla
mana ladies wadi billadi saladadi ɓuri fitu horopitena di yamiraga Cedel Diaw ton to leydi Mauritanie enen calminir jure beltinama hande o émission debbo mo jarguel o wi non jaatigue dandiɓe ina wiya Samsou Sarr tawini a wiyeɗa andi Samsou Sarr ko gorko mo jarguel anniversaire 13 avril ɗum noon Cedel Diaw wondude dene e mana e staff ma toon to Mauritanie calmini min juurima on ko noonne kadi calminirten o mo ganduɗa ko Samsou Sarr gorko mo jarguel ko findanoɓe nataji doɗo nattiyaji ɗoɗaɗe ko waɗini yo ko waɗini e ko jafata calmini min juurima beltini moɗon hande oɗo émission machallah hey Coumba Sambou Tempoir comme l'étoile polaire ko findanoɓe nataji ɗoɗo nattiyaji doɗɗade ko waɗini yo ko waɗini yo ko waɗini e ko jafatan Mandiaye Ndiaye lomto noto conducteur de travaux ñu ngi lay bëgg ci émission ko cehilagal bonata taw jafatawa kamannam ko cehilagal bonata yo tawa jafa Amina Ndiaye caméraman national nana huccite men hande no jogui softan no fewi hande oɗo émission par ce que mi yiye jeese mabɓe aɓe beltini fewi sanne la directrice hande hunde fof ko sens muɗum saa foof omo heewi tawtore ni émission Demba Bousso kono hande no waɗiri ni oɗo won programme mbeɗa andi hande machallah ko invité de marque Samba Inda Sow ɗum noon la directrice ko findanoɓe na dawda kono ti dawdu ko waɗini yo ko jam fotoɗo na ponno yakare wallahi ndeysaan ko jam fotoɗo na ponno huulani jiyaji ɗoma cikka ko gaño ma jiya gaño cikka ko guiɗo ma ay saso hale beru hale buwani de bu setlo ko e mi cuule so laabi juuɗe ñamdata koye mawɓe ɓe mbino ko maɓe ndirta ko fof cuule ñamata ko sese on ay saso amin gandi hande no hettima machallah ey way ko jamba fuɗɗi ko gilla e politique ko politique ko peene tigi ko loori ɓeskam remoɓe aynaɓe kame awoɓe ko ɗannima ko ɗannanima ko ɗi jawdi eɓe jiitata ɓe gontirenoɓe galleji lamɓe hesɓe heesoɓe ko jooɗiɓe ɓe ngalu doole miskineɓe ɗon ana o yaaro ɗo mi yejjitta sehilam giɗam no feewi hono Alissa Soumaré Mariame Soumaré debbo mo cilol saldu Fouta sehilam giɗam no feewi sanne sanne omo ñalla lelade balɗe makko yidde makko ne reena Demba Bousso omo hiiri lelade balɗe makko yidde makko ne reena Demba Bousso nde wonno noon ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum omo yi omo fonno arde ndeysan wallay ndeysan kadi en donimo mo yo Allah yimo yaafo Allah yimo yaafo jat wallay ndeysan ɗum Alissa Soumaré min calmi te yiɗi no haalde ɗum ma men gaftu hen inchallahu rabbi Alissa Soumaré e mbeɗi gonoro kam adi men e Mamoudou Demba Tullayi yo Allah yurmo yaafo Mamoudou nalanke min pittantama adi jool ko
gorko mo lewe ma sa curki bari ɗon ka inani barode to moni golli bo wen sare hammiya skay mo jam fanta defani yo ɓuredu mum mo jam fanta yaadi wolde ruttowo bolu ɗo noon dembamu ɗono di jam si Ibrahima gorko mo jamu gele ɗiɗe kaaƴe kono hoggine gotol yaal jamsi o mo yumma wuro baba helade ɗono di sambe ndel woni Samba Dieng Salo kono no danakam on woni he sambe ceerno jalluɓe naaɓe jamugel naaɓe dunde naaɓe fajara naaɓe seenoyel naaɓe Aliou Abou Dada Issa yerdade haalede ko Hamad Boy to Brésil vraiment ko suka tokoso machallah jiɗɗo meɗen ko meeɗa wasde yebde émission Demba Sow ñagananaɓe min beltonirimo no fewi sanne amina ko mbina ko jajata teddungal moɗon ko wini sinna oto mi yaɗala e way kono tanamam soyo kecenene o woni buma bundawo e way ko dembabu ɗo ko aadi meɗen o gartam gartam on woni noon bubu sege habsa si gartam on woni ibakan yo iro muba silon benu dagay koyle ole nan ma wala hayre law Musa siyela adi billahi o salade adi e uri fito kere jabe nabe Amadou Dia welaɓe yimɓe Samba Jinda ɗo ko adimi welaɓe yimɓe Samba Jinda Sow welaɓe ko yimɓe Samba Jinda Sow welaɓe ko yimɓe Samba Jinda ko bitanena ko adimi yottaɓe no dama dembamu yottaɓe ɓe ko mbiɗa machallah amin gandi noon émission o natti woɗɗude gasde saabu Amina Ndiaye holli men ko heddino nane ko 7 minutes en natti woɗɗude ene heddi 6 minutes min beltima feewi sanni ha joni so ummima ladde naate wuro kono yeɓeamana e nayi barga mbaroɗi ummima ladde naate wuro wallahi ma wari ma warama kono yeɓe dañama kono daare dañama kono dogue kadi dañama wona ɗum ɓeɗede ndeysan eɗen gandi ɗum ɗo ko nalankagal ko ɗum ɗo woni ko nalankagal nafray e société saabu nalankagal wona neɗɗo ne weeli dande tan mbiya ndeysan ne weeli kono ƴeewe ko neɗɗo yimata ko ƴeewe ko neɗɗo jabtoto ko holno nalankagal waye société ko hakkude ananide kanŋe coppaɗo eywa ɓeta e ma baylo fewɗum ha fewi sinki ɗum ha yooɗi ɓorniɗa e dande ma so tawi a ɓornima e dande ma jiiɗo mo fof ma wi an horo dañƴa kaɗo cakka walla horo mana tafɗo kaɗo cakka deke noon so tawi kaño ina soppe holko soppata jamdi mana holko soppata kaño ko jamdi ɓaleeri deke noon jamɗe ɓaleeje coppoje kanŋe ɗe e nder société puulagu so tawi ne ƴeewe ko ñantar ɗum ko nalankagal ko mon kone hen
di Mariama Samba Hisar jibi so falli guitar Samba jinda ko falli guitar tan adanya tiki ko jiirda hoore Mariama Samba Hisar debbo mamrik mango debbo bakay be joro kanko hollunomi arwasi sawade kono yasinaw mode sami Samba walito de babu wonno mojibe woni wallahi sawi neddo mojani an warsugo makko ala e mada ko aftika cendata yimbe be bi so tawi mo bonbe daari hirtede mon fu yo jabbo moƴƴi mudum deka non neddo ko ma arsugo ma walani ko neddo foko moƴƴo ay sara bonene hawa debbo mo Norvège isa on koy jodini me galle mum ay sara monene hawa badu Jeynaba jena jallo jere Seri Abuso on woni banu Amadou on woni Ablaye kame Habib kame Munas so neɗɗo yiɗi jarede yo gollu moƴƴere demba mo golli ko moƴƴi fo yo jaar no seydu mo manami sey sam jogudama bret du modou non wi ko moƴƴi ko golli fo yo jaare ndeysa Mamadou Mari ton to Belgique kanko non tar do ma salmi Mamadou Mari li to Belgique dum Mamadou Mari li dental be calaga gale gale yambaru a salmina won fi aljol ji appel man fi sanne sanne ali senoya harno jallo jori gorko badude kuseri jakka saru kallu gomde mali joyo hayre nabe coybe halaybe barobe coybe nabe cofinabe hayran ko be tehede ko don koy kadduno me Ibrahima Umar Sy Dawuda Samba Njurwan Dawuda Samba Njurwan Dawuda barkewi cire Dawuda Samba Njurwan barkewi cire on woni barkewi ko tano yam ko ton jeya yero Hafsa marawde fulbe sararabe wurube kadi Dawuda Samba Njurwan PDG OMVG bismillah ma a teddira ma wittira hande oɗo émission ko hande oɗo émission no isa Musabadi Jobo Jena France salam alema en direct Abuja Aliou Abuja to Brésil en direct Abuja elam to Brésil gorko yoba Brésil barahire ja gorko mo dadel diri mamma dorel diri calaganaɓe jomannunaɓe tudregane kodi woɗɗani to wuro pharmacie ley lawol fade bode jammulle koga jeeri koga waalo ko adi billadi ko jamfa ko jamfa moƴƴala Allah jarama on jarama bandiraɓe la diaspora Sénégal TV jogri nayi windere gonɗon ɗo foof ene gonirɗon falila alhamdou ari ha ɗo ko yettude Allah no fewi noon par ce que min beltima somin jiiɗi haalde min donka andu holtomin holkomin kalata saabu minen foof on jiiya image uji amin beltima fewi sanne yo Allah welti noon ko fayi ko noon e naggue hejjata e barmen kono an kay Samba jinda wondude guitariste belɗo ko hoɗata ko Djiby Sy Moussa Sy amin gandi invitation men enen wonata goto so Allahu labdo jaabigo onon kay invitation men inchallahu rabbi wonata goto amin gandi kam Allah ko moƴƴo amin jayi nano tooñ mo noon amin jayi noon woni koye toñde wi wonde yayette jayi kono sisiɓe leɓa jayi wonde ñamɗo yejjide paɗe mum rogui yiiɗi paɗe muɗum kono amin gandi inchallah yiiɗi paɗe muɗum amin gandi inchallahu taala spécial korité so Allah wurni no handen ha yeeso muɗum amin jiiɗi toɗɗade mo nde on saaha hade min uddude émission ziyara meɗen calaga nangama
6e édition ziyara calaga e gale gale e mbayru tawi ko Cheikh Oumar Fouti Tall e saha muɗum juulino takkusande calaga ɗum o ari toɗel diri ummi ɗon ari calaga ɗon ari calaga ɗon o juuli takkusan o juulɗon takkusan kanko Cheikh Oumar Fouti Guidy waɗo ari o ummi ɗon fayi ñanga edi ete biyeteɗo arɗo edi on noon takkusan no Cheikh Oumar Fouti juulno mana calaga ina wayno on mawdine kala hitande 6e édition ziyara calaga ko le 13 et le 14 mai le 13 et le 14 mai ziyara calaga nangam inchallahu rabbi yo Allah tawnen ha nder ha yeeso muɗum kadi la DSTV calaga naaɓe ina bismini ɗumen toon e gardugol noon Seydi Abba Serif DG la directrice Sinna Sall caméraman men Amina Ndiaye e staff o inchallahu rabbi amin payyade calaga seɗen guureɗen ceɗeɗen cellira ziyara calaga bandiraɓe julɓe jognayi min nder nangama 6e édition ziyara Cheikh Oumar Fouti Tall le 13 et le 14 mai to calaga e gale gale e mbaɗ ko kejeje kalen gesa bar ɗum hay goto ɗon manque yo Allah tawnen ha nden ha yeeso muɗum jamtade ganduɗo sallallahu alaihi wasallam gardugol noon ceerno Nourou Zamanu Nourou jiɗaɗo Nourou danejo Nourou dini jiɗaɗo e jamanu muɗum gowaɗo e jamanu muɗum nafɗo e jamanu mum teddidiraɗo e jamanu muɗum teddinɗo eɓe moƴƴiɓe kadi teddini e gaddugol muɗum e yamirore ceerno Bachir Moutaga ɗa Cheikh Oumar Fouti Tall ɗum no yallah tawni hande na yeeso hen no banggue meɗen ñaamu ko Samba Djinda Sow mi heedi banggue makko ñaamo hande ɗoftoɗomo ene susnimo woni Binta Thioy debbo mo Agnam Goli banggue men nano ina duutanamo 2e guitare o ina ŋaña ko woni less ko welata ko on woni mana Moussa Sy eyyi rokkor hen ménagére o numéro muɗum soɓe yiiɗi jokkodirde e Samba Djinda programme uji ɗi e bisimilla ɗum noon hokku numéro o diaspora Sénégal jognoy fof ne kettima hokku numéro itta rokku numéro o eyyi kala jiɗɗo hebde Samba Djinda Sow wona ko 77 686 36 83 ok 77 686 36 83 wala WhatsApp o 76 67 686 36 83 wala WhatsApp o 76 886 40 12 o keɓɗa hen fo ma wona ɗum ok inchallah tinnodiren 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 tinma mimi bandam tintinmana tinma ko tinno tinambo tintinambo aɗa tinimo dembabu dembabu dembam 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 Seydi Sow amni adi dembabu dembam Seydi Sow bubu sekelam bubu sekelam kawa bubu sek ceri Hafsatu Hafsa simo baba Adama Adama Moussa Issa Maria Kara Moutada adi biladi tinnodiren tinnodiren Moussa siyelam bitoyam nani koɓirino nodanam ko nodanam sinna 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 amna jaya amina amina jajata jay amina amina jajata jay amina amina tinnodiren ala ko siyoyetere tinnodiren anna soyo ho soneni tinnodiren bumak awani budawo hayomi dañi bago e combe lombe bete jeeri pende jure wala tinnodiren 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 eduna Moussa tinnodiren tinnodiren yominen gare gare tinnodiren DSTV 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 tinnodiren DSTV
innoniren STV innoniren maloniren hakkundel naaɓe yimɓe naaɓe jaaligel siccu jaaligel wo himmadu selen naaɓe naynaɓe lawol faade gudiri kono kiidira unnugoɓe ɓen ko wawɓe yidde